Assalamu aleykum, on calminaama, yeeɓooɓe TV, kala ko mbaawɗon wonde e wondude fof. Mi salmini on, mi arti kadi waɗande on yeewtere, yeewtere mo ngannduɗaa ko wasiyaade tan, woni resondirɓe ɗiɗo, woni debbo e gorko o. Eɗen nganndi won ko heewi ko bonnata dewle. Ɗen ɗon geɗe kadi eɗen njiɗi yewtude heen hannde noon. Ngartuɗen tan e yewtere meɗen ko debbo mo ngannduɗaa kañum wonaa moftoowo sirlu, debbo cattoowo sirlu joom galle muɗum, walla mbiyen debbo mo ngannduɗaa kadi aussi, ngonka e nder galle ma, no nguurduɗaa, no yimɓe galle mon nguurdi, no nguurduɗaa e joom galle ma, njaltinaa ɗum caggal galle. Ɗum kadi ene jeyaa ko ngannduɗaa ene bonna dewgal. Won heen noon ko noon tigi ngaadori, walla mbiyen ko ɗum woni jikkuuji mumen, kono on ɗon jikku kam, so tawii neɗɗo on noon ene foti rentaade on ɗon jikku, woppa ɗum. Nde won noon eɗen nganndi kala ko bonnata dewgal ene hasii so tawii ko noon ngaadoriɗaa waɗde e kala e sahaa, a heewaani duumaade heen. Woni holɗum woni ɓe ngannduɗaa hannde ɓe poɗɗen wiyde, kala ko kaaldi e joom galle mumen, walla kala no ngoniri e joom galle mumen, so tawii ngaltii boowal, ko ɗum woni ko yewtata. Te eɗen nganndi ɗum kadi wonaa huunde yonde, wonaa huunde feewnde. Nde wonnoo eɗen nganndi dewgal ko sutura. Dewgal ko sutura, nde wonnoo wiyaama suudu. So suudu wiyaama noon, eɗen nganndi sutura mawɗo nan ɗoon. Wonaa ko kaalduɗaa e mum fof njaltinaa boowal, wonaa ko mbaɗduɗaa e mum fof njaltinaa boowal. Wonaa kadi ko nguurduɗaa e nder galle njaltinaa ɗum boowal. Minen de ko nii min nguurdi, ko nii min nguurdi, ko nii min nguurdi. Ɗum debbo o ne foti rentaade ɗum no feewi. Won mo ngannduɗaa aɗa yaha aɗa haalna ɗum sirlu ma. Won mo ngannduɗaa aɗa yaha aɗa haalna ɗum hakkunde ma e joom galle ma, walla haalna ɗum yimɓe galle ma. Rento on ɗon. Nde won noon, Haalpulaar ene mbiya, kala ko ne memma metto, so hulaani gite yimɓe ɓe, ene waawi, so a maayi, ene waawi ñaamde mo. Ɗum noon, alaa e sago joomum rento no feewi, nganndaa ɓe kaaldataa, nganndaa kadi to njooɗotoɗaa, nganndaa ɓe kaaldataa. Kala ko joom galle ma haalan ma, so tawii aɗa waawi moftude, mofta. So a waawaa moftude kam, yewtu ɗum e makko. Nde wonnoo a dañataa ko ɓuri joom galle ma. A dañataa ko ɓuri mo ngannduɗaa kañum suɓi ma e nder yimɓe addu ma. Ɗum noon, so tawii muusi, on poti renndude ɗum, so metti kadi aussi, oɗon poti renndude ɗum. Wonɓe ngannduɗaa hannde, joom galle mumen, kala ko mbaawi haalde e jammaagu he, so tawii weeti tan, fawata ɗum koye mbedda. Walla ƴetta téléphone ma, eɗen nganndi hannde WhatsApp ɗi, ƴetta téléphone ma, walla nelda vocal, vocal on ɗon mo nelduɗaa, on mo kaalduɗaa sirlu ma on ɗon, ene waawi ƴettude vocal on ɗon waɗa transfert goɗɗo, annda aan no nguurduɗaa, aɗa yaha taw tiinde ko moƴƴe. Sabu neɗɗo won ka yiɗaa anndaneede. Won ko yimɓe ɓe njeyi e ma, kono anndina won ko poɗɗaa moftande hoore ma. Sabu ko poɗɗaa moftande hoore ma ko, so a yaltinii ɗum tan, eɗen nganndi natti wonde sirlu. Neɗɗo anndan ma, anndana joom galle ma. Kadi won ko joomum anndanta joom galle ma, hankanti nattat jogaade e muɗum hoolaare, nattat jogaade e muɗum korsa, nattat jogaade e muɗum teddungal. Par ce que sirlu mo ponnoɗaa moftude o, mo fotnoo moftande hoore mum o, so tawii haalni ma a yaltini ɗum boowal, te yiɗaa anndaneede ɗum, wooda ganndanɗo ɗum, eɗen nganndi ɗum kadi ko huunde nde ngannduɗaa ene foti renteede no feewi. Rewɓe ɓe noon, alaa e sago, so tawii joom galle ma woodi ko resnu ma, woodi ko haalan ma, woodi ko njewtuɗon, hay so tawii o wiyaani ma ko nii o nii, ko aan foti anndude ko poɗɗaa yaltinde e ka fotaani yaltinde. Kadi ndentuɗen no feewi, won mo aɗa haalana hakkunde ma e joom galle ma. So tawii ko sehil ma, so tawii ko goɗɗo, sabu aɗa waawi haalande sehil ma, sehil ma haalna sehil muɗum, aduna yeedaani. Annda aan no nguurduɗaa e nder suudu ma, annda aan no nguurduɗaa e nder galle ma. Janngo e jam rutto wona nawle. So ruttiima woni nawle, aan kam hankadi ka beeño. Sabu hankadi a waawaa waɗde hay dara ko safi ɗum. Holko saabi? Ene anndi no nguurduɗaa joom galle ma e nder suudu. Ene anndi no nguurduɗaa e yimɓe galle ɓe. Ene anndi fof ma nder ma e boor ma. On so ari noon, on kuccondiri, on ndesondiri, ngannduɗaa ko on nawlondiri, on foolde ma, foolde ɗum e ma ene yaawi. Sabu hankadi alaa ko mbaawɗaa hulde ɗum hay dara. Ko ngannduɗaa ene waawi rentoraade ma ɗum ɗoon, walla ko ngannduɗaa ene waawi hulirde ma ɗum ɗoon, walla ko ngannduɗaa ene waawi addude hakkunde mooɗon ko ngannduɗaa ko ɗum woni teddungal. Sabu neɗɗo ma won ko annda ma, teddungal natta wonde ɗoon. Sabu so a wii ɗum goo, wii ma 10, mbiya ijjam o holko nani ɗum, walla oɗo ko kaalana, taw wonaa kaalanɗo mo, ko aan waɗi noon. Neɗɗo dal so tawii a jaɓanii kam, yo reedu ma won sirlu ma. E so tawii en mbaɗii noon tan, mbiɗa sikki dewle ɗe ma njaaru yeeso. Ɗum noon, kala ko neɗɗo ne waɗa, yo anndu ko haalata, annda ko waɗata, annda kadi aussi to jooɗotoo, annda ɓe haaldata. Haa teeŋti noon worɓe ɓe ngannduɗaa ene njogoo caɗeele, ene njogoo caɗeele e nder famille mumen, ene njogoo caɗeele e gollal ngal mumen, ene njogoo caɗeele ni e nder suudu to ngannduɗaa ko sirlu mo ngannduɗaa a yiɗaa hay gooto anndan ma ɗum ɗoon. Jooni noon so tawii yuppaniima ɗum ɗoon, foti ko aan moftanaa ɗum ɗoon. Kono so tawii yuppaniima ɗum, haalniima on ɗum sirlu, yaltii boowal, nantii ɗum bannge goɗɗo. So hoolaare eggii, hottataa. Ɗum noon ndeentoɗen yaltinde sirluuji joom galleeji meɗen. Won hannde rewɓe heewɓe dewle mumen ɗe boni, hoko boni ɗumen? Ko yaltinde sirlu joom galleeji mumen. Yaltinde sirlu famille haa teeŋti noon galle mo ngonɗaa o. Taw sirlu nan heen ko ngannduɗaa hay gooto yiɗaa nanene, hay gooto yiɗaa anndane. So tawii a yaltini ɗum nder galle tan, a nattat hooleede. Hankanti aan a teddintaaka e galle he. Sabu kala to cooneɗaa aɗa ara, wiyetee ko ndeƴƴe. Sabu so kaari nani ɗum tan, sirlu koko yaltata boowal. Ɗum debbo desaaɗo ene foti anndi ɗum. Poɗɗaa ko ñootde, poɗɗaa ko anndude ko heewi, njaɓɓa heen koyngal ma. Debbo ko noon foti waɗde, kono wonaa debbo mbeewa kay, kala ko nanɗaa tan, njaltinaa caggal galle. Ɗum noon so tawii a waɗi ɗum tan, yimɓe ɓe kulete, wonaa joom galle ma tan hulat ma, hay feccoraaɓe ma ɓe ngonduɗaa e nder galle, hay nawliraaɓe ma ɓe ngonduɗaa e nder galle, hay yimɓe ɓe kodduɗaa e nder galle e hoddi ma fof, ene mbaawi huutoraade ma ɗum ɗoon, sabu mbelka mbeewa, kala ko nanɗaa ñallata saha waalo. Sabu waasde moftude sirlu kam ene jeyaa e geɗe ɗe ngannduɗaa ko penoowo. Ɗum noon njaafoɗon e konngol he. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko Oumou Sy Ba wonno, debbo mo Hoore Fawnu Jiɓɓumi Njaaɓe. Kañum tigi arno hannde ngam yewtidde e mooɗon e wasiyaade geɗe ɗe ngannduɗaa ene bonna dewgal ko faati resondirɓe ɗiɗi, woni debbo, woni gorko. Hannde noon ko ɗum wonno yewtere meɗen. Min totta on rendez-vous haa sahaa goɗɗo e yewtere wonde. Allah jaaraama, on njaaraama.